Subhanahu wa ta'ala lontinay ko ɓuri ɗum moƴƴude. "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin." Ko kanko wi ɗum. O wi ko dépense ɗon kon, okkuɗon kon, Allah o lontinay ko kanko ɓuri moƴƴude e arsiko ɓen, o lontinay. Kono sa okkaali, haray no kali ɗon, no am, waɗi ɗon embouteillage, no baari ɗon. Ko sa a ittay tun, Allah adda. A ittay tun, Allah adda. Jarribu. Wallahi, man jarraba wajada hadha sahihan, o jarribike o tawa ɗum ɗo no selli. Idan, ko honno yamondirɗen? Ko en ɓeydo wakkilaare. Ɗen wakkiliigoy, alhamdulillahi. No woodi buy e meɗen e musidde ɗen ɗo, no jogii sadaka jaariya, jogii sadakaaji luttoyooji ɓaawo maɓɓe. Buy ɗo no asi kolooji ka mum, a asi forage ji ka muɗum. Buy no moƴƴini laawi e piste rurale ji ka meɗen. Fof koye sadaka jaariya. No woodi darnuɓe toon juulirɗe. Hay si na kañum tun darni, kono hara no ressortissant on e wonɓe nder toon ɓen, local no ɗumanni no darni juulirɗe jannde. Woɓɓe no darni école ji franco-arabe. Woɓɓe no waɗi duɗe. Woɓɓe no waɗi laptaneji. Woɓɓe no howani misiide mum nden fof waɗani nde e grillage. Ɗum no fof ko sadakatu jaariya. Ɗum no annda. Fayda enen ko e musidal ngal, ko e balaaje onon wonɓe yaasi ɓen wengi. Piiji buy, so a yii toon no henti, ma no kelɗi, haray koko lumbi maaje. Ɗum no annda, hiɗon jarna, hiɗon weltana, moƴƴi ɗum, wallahi. Kono ɓeyden, jooni kadi ka wonɗen ga, wota en yejjutu hoore men ga en. Nokkeeli buy yimɓe yiyayno, "Non, non, min mi alaa, min mi hay woni, hay mi alaa kaydi. Kono mi naata e nder juulirde fii honɗum? Min mi alaa hay kaydi." Tawi a maraa kaydi. Kono a fokkita. Fayda ko fokkitiro ko marɗo kaydi. Ay, o mara kaydi ɗo, fanni o heɓaali kaydi, o yahata. Si ɓeyngu makko sino faala e wona e torto hoore makko, o jooɗita e hoore makko toon. Anndi wakkilo. Marɗo kaydi no waɗa yaha, ara yaha jooɗo ɗum, mbawi min mari kaydi, problème. Anndi ɗo a wonde ɗo lebbi ɗiɗi, lebbi tati, ka amen ga. Nden wakkilen kadi, an fi a naftoraali, waqf ko waɗa kon, a itti jawdi, a waɗi fi juulirde. Mbiyen an a juulaali ɗon, hay nde wootere. Kono kala juuluɗo ɗon, baraaji ɗin yahay ko compte ma. Ko fii honno ɗalanta hoore ma nde moƴƴere ɗon? No woni woɓɓe goo, ndaarande no fanɗi haa feƴƴiti. Calculé taw no, est-ce que si mi darni ɗo jooni, est-ce que paykun an janngay ɗo? Min mi alaa ɗo fayɓe. Ay, ɓeyngu an alaa ɗo. Kono mi nattay ɗo. Est-ce que mi juulay ɗo? Est-ce que no gasa mi immoto, gasa mi yaara e wonno Luxembourg, ma mi yaara nokku goo toon, juulirde toon, mi alaa naatde ɗo. Tawi, sa yahi toon, ko e juulirɗe ɗe woɓɓe darni wonɗa e juulude. An kadi darno ga, participe ga darne ka woɓɓe ko juula ga. E ko waɗɗa an kadi. An tawon toon, an ko a consommateur jo, ko a huutoroowo tun, an goɗɗo huutortaako ma. Ko kata non. Wallahi ko kata non. Idan, suusine wonkiiji men ɗin, eɓɓen eɓɓoreeji toomuɗi. Wa en no communauté ji luttuɗi wayi no, sen ndaari ɓe Turkuɓe, sen ndaari Algérien ɓe, sen ndaari Marocain ɓe. Ko ɓe woni e waɗde kon, ka leyɗe ɗo ko kelɗi. Tawi goɗɗo wiya, "No, ɓe ɗuuɗi, ɓen ko ɓe jogii milliardaire, ɓe jogii ɗum ɗo, ɗum ɗo." Nokke ko ɓe fuɗɗornoo ko mbuuɗe mbuuɗi ɗiɗi. Mbuuɗe mbuuɗi ɗiɗi ɓe fuɗɗori. Haa ɓe waawi waɗude. Idan enen kadi wonen wakkiliiɓe, wonen suusuɓe reedu, wonen okkooɓe. Jooni, mashari'ul khayriya, projet ji fii ɗi moƴƴereeji. E dariiɓe e mum ɓe, on anndi, no metti fii noon, ani karamokoojo wi ko danke karamokooɓe ɓen. En na jooni, haa, anndi ɓe ko ari ɗo ko toragol. Kono annden ɓe karamokooɓe joganiiɓe e ɗee duɗe, jogii ɗi école ji franco-arabe, joganiiɓe en fii ne'angol en ɓe fayɓe. Si en dankaaki ɓe, en perday, en perday ko jiidiɗen ko. Mo anndi no woodi buy yoɓe sa jooni duɗal, ɓe inni jooni duɗal ngal ɗo ko 1 million yoɓetee ɗo, si konti wona internat. Jii, ka Alqur'aana janngetee kadi 1 million. Sa visitay jooni ko ka école française, jooni école française Kipe. Innama ɗon, ɓe innama, a, lewru ndun ɗon ko 800 000 mois, lewru wootu. Ɗum kadi na yo, na ñaamugol yaa ko yaagol tun o janngata, conjugue verbe aller. Baraaji alaa, huunde alaa. Kono, non, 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 so gayni ɗon, o gay, so yalti ɗon, o heɓay bourse, o yahay France, o yahay Sorbonne, o yahay ɗo e ɗo. E no wakkilo e, wakkilo ɗen. On tigi no wakkili ƴaɓɓirde nano e ñaamo waɗa ɗo. Kono si innama ko école franco-arabe, kam nani Mutasimi o jooni, woɓɓe ɓeydi jooni o ko 200 000 ɓe yoɓinta. Non. Ene, ko no janngete to? Wona, non, ko arabe wona janngede to. E so tigi gayni ɗum ko honno wonata? Mi annda mo, aray ko no gasa wona almaami. Ya subhanallah. Anndi, seytaane ko dugula. O fannani en ko njanɗi kon, o njanɗini ko fanɗi kon. Aduna on, fii aduna on, ɗum ɗon o njanɗini, o coobi. Yee, non, on tigi wona e ɗum ɗo, on tigi wona e ɗum ɗo. Haɓɓa e cravate, wona e ministre, no gasa secrétaire d'État. Ko haani mawnude kon fii mum, o fanɗini ɗum ɗon, o minimise. Ka Alqur'aana janngete, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha." La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harf, wa lamun harf, wa mimun harf. Ka tawata, so a wi alif lam mim, wano ɓeɗo janngani en ɗo jonde aayeeje ɗo, o jiwo e o suka ɗo. Ko fanɗi o mo ɓe maɓɓe heɓi ɗon ɓuri baraaji 200. Ko fanɗi o, ko fanɗi. Tawa ɗum ɗon, an yayi ɗum ɗon wonde financegol fii ɗum ɗon, haray fayda ko bonnugol mbuuɗi ɗin. Ya yimɓe ɓen felaaka, yette sow ɓen felaaka ɓay, yette sow ɓen ko ɓe faalaa ko soppu mi ɗon, rottu mi ɗon, ko ihin, ihin. Ko kutta kut. Etoɗaa noon ko Allah wi, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Njoddi mon ndin ko yawmal qiyama. Ko ɗum waɗi ɗon haray on tigi, on to ŋaaña ho. E ɗo, jelu 1000 euros fii juulirde. Ah, ɗum ko muraadu dey. So on tigi no ma, sa soori ɗum ɗo jooni 1000 euros, a naɓi la Guinée, a yeeyitoy ko 3000 euros heɓata. A yaadi, moy fof, mi naɓora, mi sooda ɗum ɗo bus. Mi naɓora e buy, on aranti ɗum welti. A itta ɗon, hay so ko a ñawɗo, a ñawɗo ɗon 10 000 euros, sooda ɗum ɗo, mi soodi ɗum ɗo, mi ara ɗo jooni, tono on mi ƴetta ɗum ɗa, mi senndita ɗa, mi okka ɓee ɗa, mi ɗumanno ɗa, mi watta ɗum ɗa. Den kono annde, wallahi, walal akhiratu khayrun wa abqa. Laakhara on ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum woni ko luttata ko. Wakkiloɗen finance en. Ɗe jawle meɗen ko seeɗa. No gasa perte ara lanna few. No gasa on tigi maaya acca ɗon. Haray on yaafoto. Tambaniiɓe en projet ji men ɗin. Be tamboɗen ɓe. Si en fof en acciti, ɓay si tawi neɗɗo o halfinaama golle, ko be o jonne ko o hilno. Sina ɗum o accita ɗum, o jokka ko yimɓe fof jokki. Si en fof en jokki ɗaɓɓere, en fof ko taximaaniɓe, ko golloyooɓe, ko ɗum en acciri fayɓe ɓen ni, ɓeynguure nden ni, alaa waajotooɗo, alaa jannginoowo, alaa ekkitoowo, alaa eltoowo, alaa fus. Aray ko honto fokkutude? Ɓiɓɓe men ɓen ko honto ɓe fokkitoy? No hulɓini. Ko be sendutoɗen, woɓɓe kippa ɗum ɗo, woɓɓe kippa ɗum ɗo. Ko ɗum sukaaɓe Côte d'Ivoire ɓe ɓe janngidanoo ɓen, ɓe joginoo initiation là-bas. Ko docteur Mouhammad Doucouré haalannoo mi on. Ko ɗum ɓe waɗi? Ɓe waɗi, ɓe sennditi, ɓe waɗi waɗen pecce ɗiɗi. Ɓee ɗoo kippa en ɗaɓɓere nden. Ɓee ɗoo kippa en janngugol e janngingol. Ɓee kippa ɗaɓɓere nden, ko ɓe heɓi ko, ko e fecce. Feccere goo ko e adde, kippine fii lekkolji noon, Daarul Hadis, Daarul Hadis maɓɓe on, e lekkolji maɓɓe goo, karamoko maɓɓe goo, ko obligatoire an wonɗo e gollude on, ko be itte senndeel on, naɓe ko dankoroye nokkuuji ka wona e janngeede ɗon, e wonɓe e jannginde ɓe, obligatoire. Ɓe marsini few. Ɓe marsini. Jokkuɓe janngugol e janngingol ɓe men ɗum jokki ɗum, ɓe yahi no jeyaa e lekkolji Afrique ɗo ɓurɗi kelɗude on tumaade Daarul Hadis. Idan haray ko ɓe sennditoɗen, woɓɓe ko kippa ɗum ɗo, ɓe anndaa ɗum. Subhanallah, Allah ko moƴƴo. Addaalu alal khayri ka faa'ili. Si tawi a tambike jooni, o karamokoojo halfinaaɗo ngal duɗal, ma halfinaaɗo nde juulirde, ma halfinaaɗo o projet men ɗo, a tambike mo, a tambitori, tambike mo ko o dankora ɓeynguure makko nden, anndaa kala golle ko o waɗi, moƴƴereeji ɗin on sennday. Goɗɗum yaha ka compte ma, goɗɗum yaha ka compte makko. Tawono a janngataa, a janngintaa, a tambataa ko janngoowo, a tambataa ko jannginoowo. Haray an a woni négatif. Négatif, telen ka diina. Haray ka raɓɓini ɗum, ko yen ɓeydu wakkilaade, waɗen ka diina yeeso. Kurkanagol ka diina ɗum wona yeeso. Anndu ko ɗum ɗo woni hoore manankugo. Wallahi ko ɗum ɗon tawroyta Allah, tawa a hersataa yeeso tagoore nden fow. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴo e meɗen, waɗa en julɓe moƴƴuɓe, waɗa en hulooɓe Allah, waɗa en waɗooɓe ko moƴƴi, attondirooɓe, waɗooɓe tiro, ɓurondira, foolondira e waɗugol ko moƴƴi kon. O waɗa en malaaɓe naatayɓe aljanna, o yaafoto waɗa yewtere nden, nde muusi seeɗa, no gasa yetti soɓe ngaray, ɓe yalta ɗo jooni tun ɓe yaha. Ena men, men anndaa ko ɗum addunoo men. Kono inchallah hannde, mi tanƴini yetti soɓe hollay ko ɓe kaarasireeɓe, ko ɓe okkooɓe, ko ɓe kelɗuɓe, ɓuri yette bariɓe. Wayi wano men, ko men fuɗɗi nde julde amen Ba Wasir. Mi neeɓi fillitaade ko waɗi. Yetti soɓe no wiide miɗo tampini ɓe, ɓe kadi manta ɓe kadi wonde seeɗa en. Ɓay men waɗi plan juulirde nde. Ɗon Ba Wasir ɗo, no gasa ɗo buy e mo no yahi ɗon ka. Ɓay men waɗi plan on, ingénieur jon addani men e devis on, o inni ko telen 3 milliards e goɗɗum. Ɗum noon koko neeɓi, ɓay ko ɓuri duuɓi 10. Awa, ɓay min jooɗike jonde amen aranere nden, ko min président jonde nden. Yette sojo ɗon no e Alaji Abdourahmane Sow. On no ko yette sojo kelɗo. Ɓe ɗuuɗa kono ɓe mari toon kelɗuɓe. On ɗo no tawa maɓɓe karamo ko an kadi Dakar, ko Oustaz Ahmad Sow, ɓen ɗon no kelɗi. O wi, hey, o wi, docteur, enen ɗo fof koye galleji men wonde. Ka, en ni hini. Woɓɓe ko étage ji woni mum, woɓɓe ko village, woɓɓe, woɓɓe. Awa. Mais o wi ɗo si en hay gooto galle mum ɗo wona yimɓe faabi ɗum jonnidiri juuɗe haa o darni galle ɗe. Ko kanko darani hoore makko. O wi si mo bee men waɗi wonde nde juulirde ɗo ko suudu mum ndun ni, wallahi en ɗaɓɓoyta faabo hay nokku. Kono si en inni ko mbuɗɗi alaa haaju ɗin addeten ɗo, ndimaadi men nde ɓay leefude. O inni, hey, min Allah arsikinan ɗo 50 millions. E hoore no wotto ɓurɓe mo moyen moƴƴi. Min fof min ndaarindiri. Ɓe inni, he, awa yette bari ɓe, min, ɗo na yette bari ɓe ɗum luuba ɗo nani. Ɗo en fof ɓe luuba o. Ɗo jooni, mo ɓe, awa ndaara en ni kadi. Kono, min ɗo miɗo anndi mi dirtinno ka mi anndino ɗon. Mi naɓirno yeeso, mi tawi, ko mi anndi, ko mi fiɓuno, ko mi tawi ɗum ɗo no hersini hiwragol. Nde ngara ko en wakkiɗo, en totti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kono jawle buy waɗaade barki, kono arsike en kadi waɗugol ɗe ka o yiɗi o yarni ɗon. Jazakumullahu khairan. Haray fayin mi jarni o, mi weltanike on, onon mo ko baaɓe Italie ɗo, karamokooɓe Italie ɗo, e sukaaɓe Italie ɗo, e sonnaaɓe, e fayɓe ɓen fof. Torki Allah yo Allah waɗu en malaaɓe naata nder janna. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.